te tol tol ni mi doyal ne wana haala mako ni musikam musim ko waji o mi anda ko waala fendo mi anda ko waala fendi finatan findo jawdi mok jawdi mok tan arawiya na hetto oɗo debbo emin gondi duuɓi jeyi hannde tan o wiya omo nawra mo niyen niyen tan no musimi so tawi ko haala allah te mina hooram waɗi goppirde noon ndax min komi dimo hay yaltude mi yaha e fasiraago mi mi natti ɗum waaw ta aduna fof no anndu hakkunde amin no mbaalinoomi e suka debbo jooni noon mi nani haala ma njinnoomi waaji o e hoore makko ɗo ƴakku tekke suka debbo yo artu haa e yam nda so mi heɓaanimo mi waawa wuurde mi waawa konko tan njinmi konko njinmi hannde konko njinmi jango njinmi noon ko ballal kala ko mbaɗa kamen wallu ballaha kamen ceerno ko wiima koko noon ko ɗum tan wonno koyɗe amen saabu min tampiɗo min ngol ɗon ɗo woni ɗo tampi kanko o ñaamata o yarata ko ɗum tan noon wonno haajami ko ɗum tan wonno koyɗe amen ko ɗum tan addunoo min ɗo kala no mbaɗa wallirde min ya wallu min saabu Ibrahima ɗo woni ɗo tampini min o anni min anani o tampi o ñaamata o yarata min jittan ko mballamin yimin dañ tan koni saabu amen gonga on dañi sabuji moɗum saabu mi yii ɗum mi yii tampere moon ane bane debbo hay on tampini fi on ɗanak jam on ɗanak ñalawma taqqi suko debbo kadi koɗen kono muuten kono mbimami haa tan allah hollondiri en sinno koto fuutoto ko ngaari ɗum yeɓete kono haade ko ɗo gonɗen mi fay mo junnat tan kono no hay ɗum mi faaluma yaw joni so tawi a dañi joɓami kalisan so tawi a yii sago ma hen joɓami ɗum tan fawmami ɗum ɗo ko tottanmami ko so allah jaɓi jaɓi saabu nelaɗana nde pinɗa subaka fof coɗaɗa hen jarani gooɓe ma tati mooma yeeso ma so allah jaɓi ɗum debbo arta haa ɗo e junma mbimami ɗum ko woni mbiɗama noon a nani ɗum jooni noon an mbiɗa fof ñaaji sappi so tawi ko mbiɗa ko mi yiri ɗum kitam mi fawinoma hen uñaji joyi mbiɗa wawi mbiɗa hatan hay sam ala mo wuj joyi moƴƴi inchallahminkaminndan komiñmoƴƴi bisimillahi on jaramjaram on jaram yo allah kon sabuji men amin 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 rande iko Ablaye ko ari ko ndeketo addani korka kagge kaalis ha wayno leydi mi andunoko ko ni ɗum bettanimi de mi andunoko ɗo wattinde ɓe wasde so gottima kirtotako on de ko basnoɗo kono dañat joni maɗi ko dañi foof toono nawata mbimi komi saggintako e ɗum ɗon en gummoto joni jehen to ceerno sallah ɓuuri de gummonoɗen ɓe itte guiloye joni sona ɗum en ɗon ndeweten mbasen sono mbimi ko ummoton jehen to ɗum kam ala jonde ni mbaɗen ɓe no dewol kam sallah jaɓi onokki wobba giri wobbani tan way waawi kalo waawi baasɗo ko adunay ko aduna kondi fuuyi yaadu aduna ni tan way yaadu aduna yaadu ngaari fuuyi way jom waali toon on fini ba no mbaɗɗon mbaɗɗon oɗon celli ceerno mbaɗɗon alhamdulillahi jam tani bisimilla ba bisimilla mbaɗɗon tan alhamdulillahi jamtani bisimilla mawɗum alhamdulillahi ni no mbaɗɗon tampere bannda e fumbade ɗum alhamdulillahi ni tabarakallah ni mawɗum alhamdulillahi anaa bisimilla hoto jam wayi ɗoon alhamdulillahi ni i no ɓesngu fof waɗi eɓe celli alhamdulillahi ni sabu allah sewa mawɗon bisimilla mon ko woni koyɗe ma koyɗe jam tan ceerno hono ɓiyam ɗanndinoɗo o ko gartuɗo e dow nde o artinde noon o wiimo omo sohli ƴamde moftannomomi noon ko ɓii sehilam e wiye awa Camara kalan moon mbimi ko ono resata o wi o resani on o nanndiramo to ko ono resata o resi o ƴami o resi hoo addi joni noon jinmi ko mballa kam mballira kam saabu allah inulaɗo mum certetaɓe ceerɓe ceerta sele wen jet mi yiɗa hannde mi yiɗa janngo ɓiyam nani yiɗa min jila kay hay min kay mi yiɗa goto fof yo yaa yaaru bangue
yo iwtan kala ko namdi da non ko dum tottan ma ngañani haydara bismillah minne de do joodi mi do gollam di fof ko do joodi mi do mi rokkata neddo hay hunde non wana lekki mu wana aaye mu wana talkuru ko do tan Allah newni kala ko gollato mi yemi gollu dum do ko do tan be joodi mi gollato mi dum eyi woni finde majum sen nandiri on jobi kam ko namno mi ko ma waani jidi do ni ala fo ngad mi hen ko kanda fo ko dum din jonno no fot namdo da min jobdam heewani taw mi tan ko baba min kala ko jomnoto ko kadi mi yida dum beedude kala non ko bawda e dole ma itta dokkuda mi kadi ina weli mi kono no min min jomnoto tan ko chapanti jeedidi e bujjidi min ko dum min tawi jigina be ina liggoro kadi min jida ti wono don an kay kafe jamaana ina web ne wi kay wadde dum do ko min to ma dum ko ujiner no bawda wadirde fof no moddirta walliram hono non salla je ujunere tottu dami do chapanɗe jeeɗi e buu jeeɗiɗi ittanmi ko heddi ko ko a rokkimi komin hokkuma eyi Allah jarama a jarama eyi mi weltima ma wano jiɗirde ni so Allah newni hono hono wiyere ɓe wiyete suka debbo o noon wiyete korka diallo korka diallo eyi yummum wiyete ko Habsa Sall Habsa Sall ɓiyam o noon wiyete ko Ablaye Diallo bisimilla ma en mbaddu hen de gueɗam ɗi fof no Allah newni ko yomi waɗ ɗum ɗo eyi amina yahangara laɓi nani kawram nani fima ha foni ajinma yaha tawami ɗum to jiɗa fo wuccu ono woji gam ɓe yaade galɗo sa yi basa yaade moƴa Allah moƴa galɗe o jiɗa fo kolegui ɗum jarata men ko ƴewten ha foko ƴewten mbi fo ƴewten ɗumene ñamo ɓe neɗɗo nene na arɗum hana on jam kulel men nandi min wima nanɗa Abla Diallo korko wimo mbiɗani ko gallamel on sa welama hoto artu alhamdulillahi rabbil alamin wona mi wiinama gummo de Allah mi wiinoma kay ko Allah hokkiri ko so heptani so Allah jaaɓi ɓe ceerta hele wencet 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 hay darde moni o darani mo andu mino yumma ko min gona gootu min komi danat mi wiinoma gummo de wona ɗum mijete en malan ñammal ɗon ne korka no mbaɗɗa mbaɗɗan tanto ijam ko woni ko yesso ko nen min hanki mi ɗanaki ha weeti komi jiiɗo ko ganduɗa mi hawni hawani Allah korka jam Ablaye hanki jamma emin leelo tan o soki dame ɗe foof o itta caaɓe o waɗe poos makko o jogui sawru ma fonno mbaggu ni tan o jooɗe hakkude suudi mbimam an kam Ablaye leelotako o wimi leelaki wonko faɗanni so ari hande mimi wattini ɗum an kam ka koye ɗo walla hoɗɗum nene gongoro e gongo mi ɗanaki koye hakkude suudi coppinimi ha wonde ko Ablaye hankki tan ko ɗo ñalle a aɗan joni ko kalantumami korka
ko muñal sabu dewgal ma ngal ala fukken nanani yay boyam umu hot surma ko dum din manen umu hot surma nene mami hot sabu ko bida kam fof ko dum maral kono min mi di fay nene no feewi dum ko haydar dum ko haydar fi no muñ tan muñ no feewi muñ no feewi tay mi salmi ni abla yenen muña no nanani abla ceerno
joni meɗen min ha safa mi yiɗa nene mi yiɗa te sa ɓeɗanimin somin diti ma nene ɓeɗane kalis ha heewa ha wayno leydi ma welto no fewi ɓeɗan min dal o yaha o yalta gallo par ce que min jiɗa hande min jiɗa janggo ɗo kam ɗo tan ɓe certata ha cotket no jiɗiɗon ni so allahu laamu ɗo jaaɓi ɗo tan ɓe certata ha laaɓa mi kala ko kalmi hen ko ina ha heewa ɗo ko ma gasan ha laaɓa eyi ɗo hankkadi ɗo hankkadi mi joɗima jonde muɗum si allah jaaɓi inchallah ballirɗa kam fofaɗi so allah jaaɓi ɓeydan ni so on jeeyi hande aysa ko waɗa adan ko tan ɓuuɓi ɓerdam hankkadi min hankkadi mi feltitan wadde doolam fof mi feltitan wadde doolam ala nena ma ɓeydan inchallah siylagal hankkadi naati hakkundeɓeɗa kor hol paɗa ko oɗi jeen arga arga komaɓe ol ɓoli jeen mi haari o kam no selli mbino nene abda ne selli haydara heɓani ɗum abda ko korka tan miijoto ɗo woni ɗo haydara gudduma wonɗa haydara heɓani an kam ko korka han mañande an noon mi tawi a sellani ɗi ko fotini foof ko fotini e gilli wona kanko tan woni debbo ka liggotoɗo ka suka tokos rewɓe ne mbayno leydi so tawi o yiɗama jaaha ƴeewoya debbo goɗɗo min de aɗa jahni kam ɗi ko fotini fo e debbo daaroye debbo goɗɗo rewɓe nan ɗo ne mbayno leydi ka suka tokos aɗa liggo aɗa jogui kalis ma ɗi ko fotini yaay gon korka tan wona korka tan woni ɗo debbo kono min korka jinmi te to gonmi ɗo henni wona haala korka musimi quoi ɗi ko musma noon waaji o hoore mum na waaji o ko jawiɗomi ko pontotoɗomi korko yawakimi o anda korko jamma o anda korko ñalowma min korko min gondi duuɓi joyyi o fina tan ara wiyomo fohñita korko e juuɗam ɗum wawa wonde te ɗum wawa woppirɗe ɗum noon te mi jaɓata ɗum nani ko mbimon ko ko jiiɗon foof noon komin mi wawa ɗum woppirɗe noon debbo tan jaranma wonde wiide aɗa hange wallade ɗumine ɗi kanko mo liggomo daña haali so korko woppimo yo woppuma min ko gonga de gam gilli mom ene muusi gilli kam koko muusito allah te sa ƴeewi abda no wayni o tampi te hay mine makko ni bale bale ñande min jaadino ha to ceerno mine makko jaaɗon to ceerno ta hay mittinani on jeehi to ceerno sa nene min cuuɗoteno tan kono hankkadi kam tawde wayini ɗum kam hay minni min abda hankkadi haali kam ɗi on fotani mi sudde de saabu komi jinnaɗo moɗon abdo no wayni hankkadi il faut mi ummo e gueɗe muɗum sababune korka gilli tahamomo yahamo hange coɓɗi ɗum ɗo kay wonata
il faut mi ummo tan hankadi mi yaha mi jeewo e gede mabbe meden ummo mi yaha mi jeewo e cerno so wona dum mo yawo maye ladde dum non jeftu kaake de nawa min mi yaha mi foftu nder sudam to jeftu bagal so wona dum de fewata kam jeftu kaake de nawa min mi yaha sudam to mi foftu yo so wona dum dum do kam mi anda gede mabbe sababu ne gilli tan ma hange de sababu ne gilli dum do kam mi anda dum mi natti farde kala ko ganduma ene mettuma walla no boñuma mi watta koto aduna funti walla neddo funtuma han jamfoda kam te min kork aduna gasat mi jamfaake ay Ibrahim kork holko mbaɗata ɗo winoma hay sara yaha laakata jangam ñaaren assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini neɗɗo kala inde mum e yettode mum ha teñtine fuutankoɓe mbaɗa wiya moon son jimin juwi oɗo kaset ko teddungal fuutankoɓe mi juwirani ɗum pour hinde moon mi juwirani ɗum ko pour famɗinde moon mais ko teddungal moon e encouragé ji ɗi mbatton ɗi ko ɗum tahi min jiwi kaset o mi yi téléphone aji mum guila lettuji mum ha e ko neldoton kam foof neɗɗo noon wawa dañde gaga ko ɓuuri teddungal mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta famsajam mi wawa joɗade goto foof mi haala inde mum sino ko ɗum ɗon mi sikku hande en gasnata ko ɗo mbaɗaten mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta numaji Dembe naaɓe e Cilon naaɓe par ce que ne jami toon mi yi teddungal ngal ɓe mbaɗani ko halpilare mbiyata ko ne mbiya colel woppu ha mbawa mbaɗa moƴƴina nde tafa ndaw yi kam mbiɗa wone nder rendo halpilaren o andi mbaɗa yiɗi ko mbaɗanmi ko mbaɗa yiɗi pulaar o formini kam troupe woni troupe lewru ala fayore son yi kala kaset bindaɗo lewru ala fayore gandon ko troupe Korka Diallo Korka Diallo wawa ñani foof wadde ne joueur rôle principal son ji emin ƴetta sukaɓe ganduɗa nanani pulaar no fewi emin nanna hen wona haydara ko yidde pulaar o yoɓam par ce que wonɓe ganduɗa nan ɗo nanani pulaar ko sukaɓe ganduɗa koko jooli min potta ɗumen min janggina ɗumen pulaar emin jangga piine men hanki min potta ɗumen tawa nanani pulaar min jiwana ɗum pulaar ko ha wawa yoltade mais wona haydara wona ko min gala sukaɓe ganduɗa ne mbawi haalde pulaar ha laaɓa joni noon min Korka son jimi ala e pochette lewru ala e fayore tawat ko maɗame filmage kala kaset min jiiɗon jowinda lewru ala fayore ganon ko tuut Korka Diallo producteur am noon o tafa ndaw mais hakkunde me tafa wona producteur woni ɗon ko mawnam ko babam daranima kam façon lomto foof mbiɗa wiya moon on bandiraɓe halpulaar kala jiɗɗo jiwde théâtre walla ne yiiɗi ɓamtude leñol ngol yo ar e tuut lewru ala fayore eyyi bandiraɓe mi sikku on jeeɓi mogo ngo on jii tampirede Korka heeɓi hen nde Ibrahima ne yiɗi kam mbaɗa yiɗi ɗum kono Ibrahima jogogal ngal yarani noon te min komi miskino Allah nenam ko miskino Allah Ablaye ari ne yiɗi kam ha to yidde haade ne jogui jawdi
kono noon on jii caɗele ɗe min keeɓi hen ɗe saabu jinnaɓe makko jiiɗa ko ɗum takine wiye mariage porte moƴƴare nde Ablaye resi kam on jii caɗele ɗe ɗe keɓmi hen ɗe mi yeehi ha tampere waɗi miijoji nangui kam ha jaami auto wiine wara kam on jii nden ko Ibrahima ari wiine walla kam rutti wi kam korka hayso tawi aɗa yaaha laakara jaadi mi sikku yidde ko ɗon tan wawi haade mbaɗa namnomon noon bandiraɓe onon min fotmi fatude koye Ablaye Diallo walla min fotmi fatude koye Ibrahima mo ganduɗa o hayde mbimi mbeɗa yaaha laakara ko kañum jaggani mbaɗa wiyamon noon bandiraɓe fatataji korka Diallo assalamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe wonɓe caggal leydi min woni tafa ndaw min wona tafa production hewɓe ne nanami tomi meeɗa yiide o hewɓe ne jiiɗi yiide mum min mi weltima e moon no feewi sibu oɗon mbaɗa min oɗon dokka min courage oɗon mbaɗata ko oɗon kaala wonde no weeli no yoodi miɗen jiiɗi noon so taw yaade critique mbaɗa sibu no walla en gandon oɗo kaset momin mbaɗi ko kaset question kala noon ganduɗo histoire o no yaari haaɗo haaɗo nomin mbaɗi tirage o foof momin dokke cassette gratuit gara to caméra production 45 rue Markade dans le 18e ma keɓaton cassette repose o noon woni koye prochaine cassette o suite o joni miɗen namno so taw korka restatomo ko ko Ibrahima ou bien restatomo ko Ablaye Diallo on ɗon question ƴeewe kala hen mo ganduɗa aɗa jogui hen réponse mbinda o 45 rue Markade Paris 18e chez caméra production ou Sara Softi nodda au 825 439 chez Tafa production joni onon bandiraɓe halplare wonɓe caggal leydi wonɓe nder Sénégal calmini on jaari on e minen ganduno wonde ko minen moon ha wuuro jafoɗo noon pulaar o no tunwi sibu ko pulaar ceddo yolfo eyyi troupe o noon ko troupe kesso formado kono wonɓe hen ɓe ko des professionnel wiyete ko troupe lewru ala fayare ha joni kono mbirumoni oɗo cassette ko cassette promotion ko cassette no wiyeteno kadi cassette de question kalen mo ganduɗa aɗa jogue miijo welma hen noddu min kalnamin so wonko mettuma hen noddu min kalnamin sibu neɗɗo wawa wadde kono weɗa adduna to minen min liggonto ko jamano o foof min liggonto ko onon halpulane wona ha mettode ko ha mbelto ɗum joni noon en ñaago on kalen jogue ɗum miijo yonno ya wallu min hen sibu miijo goto gar yono mi salmini on noon min woni tafa noon tafa production hewɓe nana noon taw jarimi mbiɗa yiide on mbiɗa jaara on mbiɗa farno on allez au revoir.